Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
mo wi cerno ko Allah wanno romako ko di wuddi ga yaade piu he aduna jikede piu be mo joro dirno dobe ko jikke hakunde madina he kunara urnuno sipiro ono enji no Allah wadi han madina ajola don haapindi no edaro kunara dono ko hay oto yarano ko sako welo enji non no Allah wadi merci godro ha yotti ron dum ko beeli beeli burburi wonno enji hakune madina paka e madina no Allah wadi ma en ganda sabu ohan en ba wat sikude moy mo humpiri si Allah jabi noni do cerno medi yarude bandu mumdu bay bandu do yara he bawo ruho noni do mo medi yarude bandu makondu dum hoto pirama renama nyalo mamum arat to sinchan hasana yahano edo sipiro mola nango Pecuni ha ko cerno somi helawol hego ha Allah yi sunnu mabbe o to berde mabbe ro berde de manni ko hede leppi jeego woni be gaddana kairaji wonde babadantini daral ha yotto sinchan hasana Allah wado yi non gobe ji kairaji di no aduna wadi ni be bi onaro kallu o beraro fora berede ko hakune kankari kunda e kankari kunda gaddana o kairaji o wibe mi wona min wadini mi ko kairaji juri mi rodo wiago fuddi dabo fummi kankari kunda yeyi sinchan hasana ibero yiro fafokuru wona min wadini komi adana ayi beji o yidum be naptani dum Allah be jettiri modum akke ko be belti kallo be gartani cerno be bimbo men para ay awani sabu ha men kebi kallo men pala na gara ta kallo ta ko e kallo he dewda han ha jottuda sinjan hasana ta wona no de da somre ni cerno wiɓe ko noon bisimillah on ray on jamanu ɗum ne warako cerno lomtinimo makko cerno muniru ko ɗon mo fuɗɗi yaade koyngal enɗam woni wona goɗɗum waɗi wona mayde waɗi wona ko nandi he ɗum wona komo immina makko he yimɓe ko ngo lawol fuɗɗi wonno no mission niya ko mabɓe gitano ɓe jahiron ɓe gontoon balɗe tari ɓe garti mo wi awa ɗo taran on kawri si Allah jaɓi ko heɓa dula goɗɗo ko heɓere ɗo ko ɗaɓɓoyre dula goɗɗo ko ɗaɓɓere ɗo kawrani ran ɓe donda ɗon ɓe keddidira noon sangoɓe ɗi woodi ɓe heerori memanaɗo ɓe mu'en oyo loɓat e loɓɓe noon loɓorirɓe pewu jotta jam bawra rendude pewu jago sangi ɓe ɓeytaɗi ñambi feere ɓeeɗa nde o on kawri han ceerno musaɓe heddodi yo taaɗi heddani ceerno ablaye ceerno ablaye ɓe heddodoyo taaɗi heddani ɓe ceerno moussa ko jam dum wonta no Allah newnu ɗum no Allah hawrin ɓerɗe ɗe hawrina hakkillaji ɗi hawrina yidde nde e maɓɓe fimoɓe irrima ɗo albamum namno ɗum to ceerno kono noon innani oɗa
Ali non no nabra. Ali non no nabra. Ali non no oda nabra. Bobe non di bori bo humpiri e tarika oda he. Mem bobti wati han Sheikh Musa filoro ne nawi amene o nabdano. On kala Sheikh Abdul filoro nawi amene Sheikh Musa nabdano. Sheikh Novi weltima. No kau alhaji jantori doni kono worri kono wai be bovino ma fotan fude deuren kam wana embor ta enenja kumiren kala wana enchelani sabu enen nyawlino joni ma yobda kan kono kam fudama jabon ganto fowre do hafana fora si Allah hodiroyi alansara tawyi en do julde alansara ben digi bayino jome mbaa daro bawa yurroyade e gire jide woni biu fori enen si Allah jabi cherno di wayi e pakkan biu ala do boyi ani on sabu ko onon goni jari gobe nene jima be dididi ko do ngol celol do ko do kaleran goro furino nene mabbe o yani o fusi mama be alfa bayla on ma mugini kede de ko do be celduno ko do oto o jippinobe oto gerte tay yulbe woni isansio tay wana on watu gazwa mabbe jari pillidum oto yo oto woni go saguji julbe pawere ron ni wori don wa yo meltirde ni ko don julbe de dumbere wana ka wada ma accelere ko ka di tunobe kun kanne li haybi lenkeri addi be haa do golcelol do jippini be do ko badi tepe ne digo woni woni ko pillorana burni non labe awadum ko yiro ko do di hande ro dumni cerno wi yawani non awagero don ha beido jam kebi ro madina o yaaje di hebi ni ro madina ni Audi mayre di do Allah aduni Allah adu yaje ni e barke ke sutra keudo a enen biu ke boren don na Allah newna jodibe newna na yaabe udirana jodibe udirana yaabe be dino ko ginnira heddibe be piidi hederbe awana Allah udid arsikaji di no Allah wemnu labi di waydi di ani rawo ya Allah wemna eddi Allah addu de gamunka e majji Allah reena go hula e majji go neuna go dabba e majji go Allah wemna en arsikaji di gondude ngadi edi dabbe dabboyidi amin bir Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim ya be non ko tonya den do ko jinnabe tawabe do be fi kala jawmi nama be du anama rewbe moye worbe moye rewbe moye sukabe kala jawmi nama be tanama du anama yanu ibadin fatiha di salatul fatihi obe yanu jodi jibino heli heba no fowrora joni kam obe fowroyo ya mo waka
Sawrukam tasoro serjat chobe tawana maadi jamali tajum wejure gudude maudume reaki jawane gando wana dalde kene pender leng maudda dalda ka kene pender leng mai pochane wati hawade Allah oh jero min nani wayna ko gorbi beti wala min fala no tawado yaadi e bumbo ngol jango dimbi bumbe ngeta e bumbo ngol dali yaada Do you want to know?